assalamu aleykum musidɓam fulɓe mi salmini on fulɓe tv ko min musidɗo mo kadi yetu diallo mi yetti on ko jokkoɗon en kon hande noon miɗen arani on Sare Gubu noon Students Association hitande ɓe waɗa Sensetization forum ɓannitugol yimɓe maɓɓe ɓe yewtana ɓe piiji ƴetta toɓɓe ɗe annduɗa no wonde ɓantare yimɓe ɓen e ɓantare tundu maɓɓe on hikka noon toɓɓere nde ɓe suɓinen woni building a community free from gender based violence woni haɓogol koko tawata ko woni hippagol rewɓe ɓen e sukaɓe ɓen ko tawata no heewi e nder jamanu ngon ko ɗum woni toɓɓere ko ɓe yewtata kon hannde jokke men tan min adda noon ko feƴƴi ton kon seeɗa haron haaɓani mi yetta noon caméraman an on Abdoulaye Mballo mi yejjitani Samba Galadio Mballo ha France mo annduɗa kanko tambiti Fulɓe TV haray jokke men tan weleweleji e yewtereji kelɗuɗi waɗi ɗo haron jarama ko jokkuɗo men kon Mani mama di amminani, cara moja di hala nanon, kintu tambaru na benani, hullo moji jalan lama, sokuna na benne biyo, ajwa ke di hala nanon, kinko bingel pade biyo, honi tu kulkol konana, bandena jaba jalama, hullo moji jalan lama, hobenan tan jalan lama.
jarga Sare ha almami Sare ha mawɓe Sare fof rewɓe worɓe fof calminama bismama kadi e nde ɗo jonde kala jarga gonɗo ɗo e koɗo gonɗo ɗo a wiyama bisimilla ma gila to jaliɓe to ha to media to ha to DJ to fof ha hoɓɓe kedditiɓe ɓe fof on mbiyama bisimilla mon en garat fuɗɗade programme o leeti seeɗa no waɗi ɓe jottaki kono no gandirɗen ni guest speaker men oɗo programme wiyete ko Mr. Ibrahima Kinte, yes, ko on woni the head of Human Rights Office in Basse. On yettima he jonde he boy joni he place mum kadi o wiyama bisimilla muɗum no gandirɗen ni hikka duuɓi sappo e ɗiɗi ɗi e no gandirɗen ni hitan fof adda toɓɓere nde gandiranta ko nden fotte haalede e nde ɗo jonde toɓɓere hikka nde ko ɗum woni building a community free from gender-based violence ko ɗum woni tafde walla fewnude nokku mo gandiranta fitinaji paatuɗi he ko wonandema worɓe haa to rewɓe fitinaji gandiranta paatuɗi haa to rewɓe ko ɗum toɓɓere nde faandi ɗo en jawtu hanti en bismoto no mbawɗen wadde ni almami men okka on du'a sino yawti gokken jarga Sare o bismo hoɓɓe ɓe nde mbawen fuɗɗade programme o onon fof on mbiyama bisimilla mon bisimilla mon no feewi kadi kala garɗo ɗo yo andu o weltanama ɗum wonanimi weltare mawde yiide ɗo yiido on ɗo hitan fof most especially this year. Whoever is here, most especially the guest from the speaker himself, that is Mr. Kinte, is the head of the Human Rights Office in Basse. He's a real gentleman who have been fighting for URR. We have met in different learning institutions and communities, trying to educate people about their right, most especially on the point that is being said today, that is the building of a community free from gender-based violence. So Mr. Kinte, you are highly welcome. So on that note, we want to call the Imam to give us prayers. Ustaz, awiyama bismillah magay goka yimbe be du'a do e mbawde fuddade programme o bismillah. Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين caggal yettude Allah e julde e nelaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam en darima ɗo e darnde hono ilmam men khalifa men no ceerno Alhaji Mouhamadou Lamine Ba e yettinde nulal mum wondude kadi e boss am hono Mr Jobate yettinde calminade mum ende wonno eɗen gandiro wani o arino ɗo kono heɓani wawde ar o wi wonde o salmini jungo mum mi nangi hikka ɓe jogui jande Qur'an to galle mum en ko ɗum hatta ɗum waw ar kono no wayi kala ko bisimilla men ɗo school ɗo wa amma to cengo ceerno imam Alhaji Mouhamadou Lamine Ba hakkunde o emin nattude e yewtore he komin yidde mantude Allah enela ɗum e mantude Sare Gubu Student Association sababu nde ɓamtude mumen gandal nde wonno gandal ko ɗum kam woni foundation aduna e lakara Sare Gubu Student Association en jetti Allah enelaɗo muɗum min jetti on nde wonno si wiyama ko gandal fof ko gandal tigi o
gandal lesliyal ngal ko gandal l'islam ngal ɗo moftori heen onon noon ɗe fof no ɗe poti hoɗon ɗe nab jetti allah ene laaɗo muɗum kadi gonɗon koye ɓaawo almoɓe he gonɗon koye ɓaawo sernaɓe he keɗiɗon ko yamirore mumen kala komin jamirta on ko ɗum woni ko mbaɗaton kadi kala komin kaɗata on ko ɗum woni kadi ko gaccoton min jetti allah ene laaɗum en ñaaguima allah subhanahu wa ta'ala nde allah ɓamtata ɗum somi yejitani hono mista bawi ni hikka woni duuɓi 12 komin darotoɗo e inde imam e nulal mum en jetti e ɗum allah no feewi haala meɗen yarata ko banggal gandal nde wonno hitan kala en keewi addude ɗo topic wonu laabi tawa ɗum ɓitti koroɗen heɓde kono hikka en keeɓi mintaji 10 dariɓe ɓe so tawi yata en timmi miɗo wawi tinde nde wonno gandal adi taw allah subhanahu wa ta'ala nde faala nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ɗum ko iqra bismi rabbika alladi خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كنيم الله سبحانه وتعالى o adi wiide nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko janngu nelaɗo sallah sallam jaabi ɗum mi wawa janngu nuli e ɗemgal jibril jaabi ɗum ye yawoni laaɓi ɗiɗi ha tataɓol ngol on tuma ne jibril alayhi salam wi allah ima wiya ya janngu inde jomma mo ganduɗa ko on tagi neɗɗo immade e huccere heɗɗere ƴiƴam wonte huccere hanta wonto e tago kadi on allah mo ganduɗa gandinɗo neɗɗo ko andani nden kañum allah subhanahu wa ta'ala sennani en wonde ko gandal woni fawundeso kala bawgal woni nden si tawi en ndendi eɗen kala kulle gandal eɗen ɗo e toɓɓere mawde kañum allah goto o subhanahu wa ta'ala haali dula goɗɗo kadi wi wonde noma sahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'im bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim inna ad-dina inda allahi al islam kam allah subhanahu wa ta'ala wi o seedima wonde deweteɗo ala si wona allah o seedima wonde deweteɗo ala si wona allah hay malaikaji ɗin kadi ceedima ɗum hay yimɓe joom en galde ceedima ɗum ndege yimɓe joom en gande ƴettama mbattama e on martaba wonde deweteɗo ala si wona allah kañum allah subhanahu wa ta'ala o wi wondenoma ko woni diine tigi ko diine l'islam en jetti allah baɗɗo en islamiyankoɓe nokku goɗɗo allah subhanahu wa ta'ala wi wondenoma e caggal molade allah beele en kalat tan pulle ɗe beele ɗum yaawa kañum allah subhanahu wa ta'ala wi nokku goɗɗo kadi beele neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo janduɗo e neɗɗo mo ganduɗa ganda beele ɓeɗi pota jannguɓe gandi ko kalanmi ko aya allah haala allah nokku goɗɗo kadi allah subhanahu wa ta'ala wi wondenoma kañum allah subhanahu wa ta'ala i ɓanta ɓen ɓe ganduɗa gomɗinɓe allah subhanahu wa ta'ala kam iɓe ɓanta e ɓen ɓe ganduɗa ko okkaɓe gandule ɓantana ɗumen darajuji mumen kañum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi wondenoma talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin kañum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi wondenoma ɗaɓɓere gandal ko ɗum farilla e kala to julɗo ndeke en gandi ko gandal woni fofof so tawi woni sukaɓe Sare Gubu student association darima mbi ɓanta gandal te allah longini e mumen wona gandal tubako ngal tan ɓe ɓantata nde wonno ko ɓiɓɓe julɓe ala kala ko ɓe mbaɗani student ji janggoji school ɗi ɓe jogui anniye waɗande ɗum duɗe ɗe nden ko doole mumen koroto yottade nden min jetti allah enelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam wono no neɗɗo kaalo o wini so tawi woni ma ahsana din wa duniya ijtama la barakallahu fi dinin fi duniya bila dinin kañum jimowo o wi wondenoma est ce que ndaw ko moƴƴi aduna e laakara si ndendi so tawi neɗɗo ƴeftindini golle mum aduna e golle mum laakara ko gollata aduna ko mbattidira
golle ma gollana aduna o mbattindira ɗum e golle ma laakara ɗe so tawi a rendindiniɗe ndaw ko moƴƴi kono o wi wondenoma Allah waɗani barke e aduna ɓolo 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 gollana aduna ɓolo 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 ɗum wontani e diina nden kam suba en ƴettiri ɗum Allah onon student association on mbattidir ko aduna o ko kono gardin ɗon ko laakara o woni seedem so seeren ɓe mbi on ɗum ɗo moƴƴani gacce so ɓe mbi mon mbaɗe ɗum ɗo mbaɗe so gokki student ji bukkuji english walla bukkuji bawɗi won fof gokkon almuɓe janggoɓe ɓe defte woni ɗiɗo duuɓi 10 min jetti Allah enala ɗum sallllahu alayhi wa sallam aqulu qawli haja astaghfirullah li wa lakum wa liman amana wa aslam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh